caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko kanko woni bajjo Aminata Abdullahi timmode annabaɓe ko ɓiɗɗo dañi fo yo yettu Allah yetta jinnaɓe wadde en jetti jinnaɓe meɗen en jetti kadi serenɓe halifaɓe meɗen en jetti dendagal pulagu en joɗima ɗo kadi hande e yewtere meɗen e yewtere hesere nde gandanɗa hoorema hande ɗen jaadi hen e dananuji ɗiɗi eɗen jaadi hen e yontaɓe leñol eɗen jaadi hen e gendiyankoɓe leñol kono en gaddarima salminde hono mawɗo meɗen hono on woni Daouda Moussa Dia wadde en calminimo kala e saaha wondude e makko e suddiɓe makko e dendagal yiɗɓe e sehilaɓe makko en calmini kadi hono mawɗo gonɗo e région hono Samba Diop en calmini kadi mawɗo meɗen kewɗo dusde en kala e saaha on woni Abou Diop hande noon on goni ɗo jooɗi on woni invité am wadde ɗum ɗon ko weltare tan wadde hande kadi eɗen jogui invité men goɗɗo hono Sadio Diaw wona bismeteɗo hande e Pindi TV nde wonno ko e galle he o jeeya ɗum noon wadde Sadio Diaw calmina haadema fuɗɗade yewtere nde bon aousbillahi min chaitan rajim bismillahi rahmani rahim mi salmini on goto moɗon fof innimo yettore muɗum en calmini bandiraɓe foof en calmini liggotoɓe Pindi TV ɓe e wonɓe sababu Pindi TV ɓe e ardiɓe galle Pindi TV ɓe sen mbi noon tan goto fof ne andi hoore muɗum en calmini bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi TV ɓe ganduɗa jamma e ñalawma ene mbatti hakkillaji e télé ɗe nde nelɗa foof enen jeeɓa eɗen gandi kadi ne ɓeɗen jeeɓa saabu soɓe jeeɓi ɗen tila ɓe jeeɓi eɗen gandi fulɓe en nangui hen eɗen jettaɓe kamɓe eɗen calminaɓe ɗo mbawi wonde foof janaba somi hokkima ko tigui wadde kala e saaha en jetti ɓen ɗon ɓe gandanɗa hoorema kala nde vidéo ɗi naati e YouTube heɓe mbaɗa abonné eɓe jeeɓa kadi kala e saaha eɓe coftina en wadde Abou Diop calmina bandiraɓe soojam mi salmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV ko alda e sendude taago suka e mawɗo debbo e gorko e leydi ndi ɓe goni e sifa moɓe cifi e koɓe golloto wonɓe jamma e ñalawma wonɓe suka kikiɗe yo jaam e kisi Allah gone men tigui wadde kadi bandiraɓe fulɓe en jiiya hoɓɓe meɗen hande e yewtere meɗen holto faya so wiyama holto faya miijoɗen caɗele hande gurdam meɗen miijoɗen ɓerɗe paɗɗe ɗe miijoɗen hande wargoji ɗi miijoɗen hande jamfaji ɗi miijoɗen kala e saaha so wiyama holto faya bandiraɓe fulɓe ina gandi tigui holto faya hande ina gandi kadi caɗele nani gurdam ɗam wadde hande holto faya namdoto tan ko Sadio Diaw sohna Dieynaba Soro Allah jarama min salminima kadi gongol golɗo noon ko salminago natande golle ɗe e natande yewtere nde hande holto faya so tawi en gaddi ngolɗon konngol ko konngol kewgol tongi ko heewi kadi ne e nder maggol ko heewi ne wawi yaltude maggol mi sikki ma mawɗo men Abou Samba Diop aroy hen mais enen ma en puɗɗo ko adi ndemo ara holto faya min giwranmi ko banggue oɗo banggue mo giwranmi o banggue ɗini keewi sabu haalde joni banggue tati banggue guura banggue wargoji banggue caɗele banggue min giwranmi ko banggue guura holto faya to banggue guura min somi fuɗɗori so mbaɗa fuɗɗo puɗɗortomi hande ko ɗamamuyaji ɗi no mbayni jikkeji ɗi yakare nde hande kala mo jiiɗa won ko jikki won mo jikki won to sikki nam ɗon joni noon kanko hakkude kanko jikkuɗo o e cikkuɗo o omo jikki omo sikki mo jikki o sikki o est ce que ko jikki o sikki e mum ko est ce que nanɗo makko ɗo nanɗo on ɗo walla kanko ko jikki makko tan woni ɗon kono mo jikki o ko jikki e mum ko ala e muɗum on kadi ko haala omo nanguiri on jikki mo jikki e mum o nanɗon ene woodi e muɗum so waɗani ko yiɗi ko tan firti ko welaka firti ko waɗa yiɗanamo firti ko yiɗamo tawa anda ko jikki makko tan woni ɗon kono ko jikki mo jikki o ala ɗo makko ɗo ɗum ne adda caɗele adda tikkana mo waɗanima hay batte kaɓa e mo kaɓa e adda gañguji gañiramo ɗum tikkanama e ɗum gustamo e ɗum tawa anda kanko holko wondi ko haalnanima ɗum ko caɗele e gurna men hande e holto faya so tawi ɗum ɗo woodi e société woodi e nder renndo ngo fof tonguima e ɗum ɗo goto fof wonmo jikki ko jikki ko ala e muɗum on ne andi ala e muɗum kono yiiɗa wiide yimɓe ala e muɗum en yimɓe en cikki omon jogui ko caliɗo ɗum en adda caɗele ɗen caɗele noon
so tawi en ƴeewi ha nder ma en taw ɓe mbi wonde e mawɓe haaliyankoɓe Samba Diop en ne jogui konngol ɓe mbiya wonde so tawi hakkude yimɓe waɗi so dundu woni hakkude yimɓe lewata ɗum ko ɗemɗe ɗum noon taade heeɓi oɗo saaha eɗen gandi to faya to ko muusi par ce que yimɓe mbawa ko fawi mumen ko yimɓe ngala ko sikka e muɗumen ko sikkuɓe gandaɓe ngala alay saago haale tigi wadde fawɗon feɗendu tan ha garenne e mawɗo meɗen Abou Diop kankone so wiyama holto faya nde wonno caɗele ɗe hande keewi kadi koko foti haalede e feere ne foti ƴettede nde wonno ko aroyta ko ina jutte en gandata pewɗen bisimilla ma seydi Diop a jarama Sow mi nani ko Sadio haali ko dametede kaalaɗe mataw no wawi taw kañƴe fof ɗe ɗigguinta ngal ɗo damal damal ngal ko aduna ɓeydo yaaji to bange keewal yimɓe ne ɓeydo fattude to bange kotki yimɓe ne ɓeydo ɓesnude golle ne ɓeydo ustade dañal ina ɓeydo ustade mbeɗa heewide somin jewtoɗon ɗo damal RTS o mi wiya sa renaki haaduna hannde o ma woppu neɗɗo nafannoɗoma hande cikka omo jogui o nafanima ndewa e goɗɗo mennuma hunde seeɗa cikka ko toon tawa a fandinta oya a waasi oga par ce que koko caɗele kuftidinde enen en donkat famde neɗɗo hitande ene hepto neɗɗo samedi e dimanche ene hepto neɗɗo waylo aduna ne hepto neɗɗo ɗum addi faade nde kono fof dey min mbiyanmi hen jeeba ko to faya fof sen duttima e mawɓe men no mbaɗanno hankkini ma en eto habtade basal ngal mbasen tan no Sadio wi ni yowitade nde saabu neɗɗo mo noddannoɗoma wima a tawam liggeyam sa ari waɗanma natti noddunema watta sa yeehi jiya ɗum yaha ha ɓooya noddanima jaaha natta yiide ɗum watta sa ari wiya wala ɗo walla ko jaltuɗo faam aduna ko wayli kono noon sa ƴeewi sifa no ni men gurno hanki holto faya podden ko hutaje no mawɓe men gurno hanki nden kala sa hokki yo diwan dani ma ko ton jeyami sa ƴeewi toro torankoɓe on ko kollen ko te consommer sénégalais ko ha joni ene yaha kamɓe jogui ndema jogui pasal ne jogui foof sa fini tan ko ɗum kollaɗa a yiyat gumiɗo to aɗo ne jogui furna ne yeeya makka jiya ɗum ene yeeya kanji jiya ɗum ene yeeya basalle jiya ɗum ene yeeya ha ɓooya kamɓe goni hande masas len kamɓe goni mas kamel kamɓe goni fof ɗum ko towa ko noon ndehoyno halayɓe kañum gonno jannankoɓe ko ñowatannoɓe garɗo fof hokkede wuttata ñowata e waago law ko yimɓe jomen pinal en gonno kono kadi ko yinnoɓe golle ko fate liggey tubako ɗeɓe wade kono yirlaɓe ni ko intellectuel en sa ari bosoe noon damga e guenar ɓeɗo ko ɗanniyankagal wonno golle mumen ɗum wonno so hen goto ummima cuuɗi men ari ɗo hayso bamum walla tan no jogui waɗat siras e yeeya coccorɗe e yeeyat go mawnikintako wawa dañande hooremum wasa fawade min cikkumi hannde ko yidde fawade nde addi caɗele ɗe e nder dowru ndi hannde sa yeeyi to banggue yeeyoɓe kala garnoɗo nden a fayat dal gona e tefade gona e jolnude gona e wadde ha sabba nagam o kadi nden Dakar no fatno so tawi ari ɓe tawɗaɓe onon fof on ndenda suudu ndu kono yoɓoɓe so lew maayi dokkeɗa ladial ha ɓooya mbiyeɗa so lew maayi noon dañi lebbi tati ka jowteteɗo a wattat fiide kaccitari a wattat fiide bottari mbatta fiide hitande wadde a jowta neɗɗagal ma nden ko yimɓe sappo nogas ndenɗano gona e sulwoto kala pinɗo yaaha yiili yo adda kono hannde o yimɓe hewɓe bande dañat tan Sadio Diaw daña enen fof sen gari lemoɗen e dow makko eɗen gulno ara e mekkitta seɗen looto en gondaki ndiyam seɗen kilim no ara ene yaaha mbiyeten ko garsa gan fof billa eɗen jogui on saha cikkumi ɗo faya ɗo fewani e alay saago duttoɗen e sifa hanki o jogoɗen coccorɗe men jeeyen gooji men mbaɗen siras mbasa fawade mo tawɗa o ƴeewa ɗo rewi ɗo haw yetti o yetti ɗo ndewa ɗon beele mbawa yettade ɗon tigui wadde Seydou Diop min nani min paami wadde ala no mbaɗanmi so wona ruttitade e Sadio Diaw nde wonno joni a haali ɗo ko waɗi fayida wonno yimɓeɓe joni ɓuuri hewde ko ɗaminiɓe beele ɓen ɗon ɗaminiɓe walla ɓen ɗon rokkannoɓe kala sahan eɗen keewi yiide joguiɓe meɗen walla ɗen jogui ɓe gandanɗa hoore ma ina keewi wallude beele ɓen ɗon ɗaminiɓe ɓe mbawano ƴettude feere guila nden nde ɓe puɗɗi jogade nde ɓe mbawa wallude ɗumen kañumen ne ɗaɓɓiri ha dañi taw wona nde jomum ari fof wooda ko mennuɗa ɗum Allah jarama si ɗum kadi ko namdal banggal fayida
mbiɗa sikki ɓeɗon ɗaminiɓe aɗa andi sa ruttima caggal seeɗa ma taw ɗaminare nde won ene jogui fudde ɗo ndi ummi wonto fuɗɗi par ce que no Abou Diop wiri joni ni hanki kala garnoɗo hokkete ko hunde yo fuɗɗoro ko haali ko par ce que min hoore mi wuuri ɗum par ce que min mi waɗi Côte d'Ivoire nde min jetti koddade nde min dokka ko fof ka ko 600 600 ya fuɗɗoro ligguey cooda hen sac tokoso cooda hen borosaji ɗiɗi cooda hen sirasuji ɗiɗi ɗum dawa liggey maɗa ko hen tusata kasari ma hen joɓata bol ma so lewru ma yi hen joɓata kadi ni courant ma e suudu maɗa so lewru ma yimɓeɗa yaadu nelduɗa galle fof koye 600 puɗɗoɗade kadi gonɗa koye heblade ka koto saɗa hoota ka kolto ka nawno suka e koreji ma koltuji fof koye 600 men donno an piɓɓe fimde nde 600 ne wawi wadde hen ɗum ɗo foof oɗo so tawi hokkama yo ujunaji sappo omo foti jogade hakkille makko wona dokkuɗomo o wiyatamo yo waddani ala kanko dokkaɗo jogoto hakkille wonde oɗo saaha walla oɗo joguiɗo par ce que aɗa ara neɗɗo omo hokkuma e capanɗe jeegomo hono ma en ne gara ene keeɓa yeeso ma yimɓe onon fof ɗon kawra e nokku he kono temedere neɗɗo o ara oɗon fof ɗon dokke aɗa foti famde ɗum ɗo wona hunde ko jogori yaarude yeeso wona kadi ko jogori continde joni sa heeɓi hunde an ko an jogoto haqqille ma 100 000 francs walla ujunaji sappo keɓɗade ƴeewa ko mbaɗɗa nannuɗa de tawa ɗe jaltinta 200 ujunaji sappo ɗe keddoɗon ñama 200 sappo ɗe keddoɗon toujours sa dañi fartange ɗe nanno ujunere ñama hen 400 400 ɗe jetta ujunaji sappo won ujunaji sappo e 600 so tawi an ala on hakkille joguiɗa hakkille ko sa heeɓi ujunaji sappo ɗe ya ñaama sa ñaamiɗe gayna janggo kadi duttuɗa ko janɗa o mbiyama jogui haaju ujunaji sappo kadi hokkuma janggo mbiyama jogui ujunaji nogas haaju ujunaji nogas donc sa worindani an a heɓata ko jiɗɗa ko kanko dokkomo o dañata woni ko hokkatma ko par ce que est ce que aɗa teski hay rokkoɓeɓe dokke ɗe dokkat ɗe ngala woni gonga par ce que neɗɗo kala mo dokkuɗa ujunere omo yahori aɗa wawi hokkude mo ɓuuri ujunere natti wadde watte ɗo woni ala woni hakkandi ni par ce que ko dokkuɗama ko yo hakkille makko adatti wonde hen ko dokkuɗama ko natti yoddemo yoɗanimo fewnitakimo henanakimo gola ɗum sikkuno par ce que mo sikki aɗa jogui ko ɓuuri ɗum mais mo dokkuɗa 100 teɗɗaminno ko nogas dokkamo teɓe ko bettere wonande ɗum nden 100 ne waɗi woni par ce que omo andi holko mbaɗanɗamo par ce que wonko mbaɗɗa e ɓerde makko oɗo noon mo mba dokkuɗa yeewi o kañum hay batta wannanimo joni noon ɗum ɗon il faut no Abou Diop wiri ni yimɓe mbatta hakkillaji ganda to yimɓe payto won koye fattoyde par ce que pamon yimɓe paama dokkal ko gasata ayɗo dokkal gasi Europe ni tubakoɓe hokkata kalis wallahi tubak wiyatama ya aɗa gottoɗen galle ñen foof tubak wiyatama ene sodama wutte tubak wondaka yimmo yumma so nayi wi tan nayata faare maison de la retraite maison de retraite jiƴinoyo toon ɓiɗɗo so dañi duuɓi sappo jeetati yalta galle bammo ya fayga ɗum ɗon est ce que ene wona toon paaɗen wona toon paaɗen par ce que so yeehi ha ɓooyi e nattan wawde ko watte ko hanki ɗanniɗo France goto o kam ko jogoto galle o foof hande en jii France no wayi eɓe gandi eɓe kiiɗi kalten ko eɗen gandi laddeji fof no mbayi a yi hande Afrique central no wayi a yi hande Asie no wayi aduna o foof ko tindi crise o joni noon so tawi toon tini ko gata tampere nde ga ruttoto e meɗen hanke ɗo wawno tolnaɗe ɗo bande tan nelduma ujunani nogas capannayi ujunere capan jeegom ujunere wona haaju makko hota hande neɗɗo wawa wiide hande wona France nelde baɗa ɗum ga en temedere ujunere yo humtira haaju muɗum par ce que ko hiɓɓi ko ga fayi ette enen eɗen jogui habitude mo ganduɗa eɗen jogui jaɓɓal mo ganduɗa en jaɓani ummade maggal taw ɗum na sella jaɓɓal joɗade yimɓe sappo joɗade goto jogo yimɓe sappo en tant que en mbaɗani feere ummade e ɗum mi sikkani so tawi janggo e janggo so tawi endameji men ɗe eɗen jokka jukkodirde tigui wadde pawaɗon feɗenuma tan duttude ɗen e Abou Diop anani ko Samba haali ko aɗani kadi gonga welani ko ɗen gandi ko gonga celluɗo ɗen gandi hande ha tengti e nokkuji ɗi gonɗen ɗi ko wayno Dakar walla ɗo ha Fouta eɗen gandi wonɓe caggal leydi ɓe ina tampi no fewi nde wonno ko ligguiɗa foof
so lewru maayi mbattata ɗum koye goggiraaɓe nani nodda nildam sehilaaɓe nani mbiya mbiɗa jogii yange ɓe nildam heen portable ɓe nildam heen ɗum ɗon eɗen nganndi ɗum ɗon joomum wawata yencinde saka wawa artude saka wawa nafdude leydi mo eɗen nganndi hannde ɗanniyankoɓe e heewɓe nani kuli artude bone nde wonno kulata ko gacce artude taw gartuɗa ko juuɗe ɓole seydi Diop a jarama aɗa anndi moƴƴe duñowo oto ko yo oto huɓɓu yaha wallahi kono oto duñete tan ñande fof yimɓe ne nderni nder koko duñete tan so ɓooyi becce mbi fatta o haaju humtaki taw yimɓe jettaki ɗo paano ɗo woni duusoji ɗi jabde duusede nde neɗɗo duusete ko banggue mo hirdirta kono anda duusomo ko dartoɗo andi ka jawtowo enen to banggue faggudu en paama ɗum mboɗo hekkude yew bandiraɓe men waɗaɓe wonɓe ɗo e Dakar waɗaɓe kaƴonnaɓe jayennaɓe ɓe tatkinaɓe en diwan Thile ko nandi hen a jiɗan neɗɗo yuma e baaba so ara bitig ma oɗon liggodo a yoɓatama lewru joɓatama ko e gartam ɗam dañata ɗam bénéfice mo dañatano so tawi o fewnani a yiwanmo bitig ma o faye bitig goɗɗo so on jeeyi haw gandi o liggotako ma o ñaame galle he omo yara kono ala o ala golle ko omo totte ɗon e galle he yimɓe fof joñanmo ko golle ɗen koni gonga o enen saɗene nde en kalinani nden duusoji ɗine mbiyamno ay joni a haali tolnade joni natti tolnade natti wadde fayida neɗɗo tolnima tan bandiraɓe caggal ɗe yuppete tan kayitaji gila woni français ha o tan yuppe joomum natti ko faaɗende nde ko faaɗende huftidinde koko yaaji wadde alaa sago peeje ƴetta holto paaɗen e nder nde faaɗende gooto wiya yo jogo yimɓe sappo yo jogo nogas ya jogo miñe ya jogo joom suudu mum ya jogo mawne ya jogo joom suudu mum ya jogo bande debbo ya jogo baaɗe bande debbo wontade joom galle mum fatan wiya ko to kawa men wadde ɗum ko hundeji muusiɗe ganduɗa alay sago duttuɗen enen e koye men ruttade caggal ɓedde no gonoɗen sa ƴeewi Dakar nden enen nden tan gari ɗo en galan ɗo hay batte en galan ɗo galleji ko yimɓe sappo nogas nande suudu hoddiɓe men ɓe sa yettima ɓe mbaɗana ko loonde ɓe mbiya ko gadde pol moon hay looɗe mabɓe jatama hen so goto men luwi suudu jamma heddiɓe mballa diwdena ga gila e kacce dondi en nde woni CFA en gila ne woni ñaayi cokke en ko noon koɗirno on fayida noon e nden faaɗende nde ganduɗa ɗo nene ala baaba ala irani ɗisani jogaki koddiɗe jogaki joguiɗe jaɓani wallude a wonat gorko a dawat jiiloɗa a ñallat yiilade muña ko muusi neɗɗagal ma heddo e ma kono ɗo ɗeɗen keddi galle nani ha nayaji cuuɗi nani ina keewi jofde nani ina heewi ina ñaamen yere ina tufe ina ata ina siiwe ina ƴakke ina duurte ina simme ina haale ɗo en mbawa ɓamtade en gandat ɗum goto wawa ɗum difade ɗanniɓe ɓe ko jagaɓe otage sa ƴeewi woni jagguede otage ko hande nden sa leeli yimɓe mbiyanma ko dañe kum kisewum gattum kisewum sa dañi artu sa dañani artu en nattinandigol konngol hannde ko sa artire ko ngadduɗa nden sa artire hoota yimɓe ganduɗa koye dugde an mbay ko jam wurtoma nde ladde aɗa maaya e ladde jooɗo gonɗa e bande en kono hannde sa ɗannima a artiɗo joni sa ɓoyta ɓema ko hi a suwa yaade iwonde poɗɗa ruttade nde wonno so joomum keppata koko joomum yettoto mbiya ɗum hannde ko wonɓe toon min jogui ɗiɗo galleji ko kañen jogui galleji ɗi jogui dewle ɗe jogui mayɗele ɗe jogui foof ɓe gonda ka neɗɗo dañirta koye won tan mo ligganoɓe wadde ɗo alay sago jeerɗen koye men ɗo faya ɗo yo Allah yaafo Allah jogui gueɗal muɗum kono noon so tawi en mbaylani jaɓɓal ɗo faya ɗo fewani tigi ɗum wadde bandiraɓe fulɓe keeɓi hen weltade no fewi nde wonno eɗen gandi ko haala ɗo ko ina waɗi fayida nde wonno eɗen jii hande e nokkuji men kewɗi en mbiyata tan Fouta tan ko banggueji kewɗi to hande to gonɗen ha tengti e meɗen enen fulɓe ɗum ɓuuri wawde yiyede koye pullo jiya goto ɗanno e galle heddiɓe fof battani juuɗe te ɗum wonno ko fotani wonde jiya neɗɗo taw kañum aɗa wonde joom suudu ma walla aɗa wonde rewɓe ɗiɗo debbo hen fof ko jibinowo te goto hen fof kadi ko ñaamowo ko jarowo ta on ɗon ɗanniyanke goto tan wiyede na yo hango ɗum ɗon fof wawata wonde wadde yewtere meɗen ina wayno hojomaji meɗen natti hewde ko heddi wadde holko mbasitoɗa leñol ngol ɓayde hande aɗen huccodiri e bandiraɓe fulɓe bon janaba so min basirem bandiraɓe tan ko gueɗel gotel jinmi wiide yimɓe ko yooɓe dutto hanki holko woni hanki wonno hanki ko tampo guura wallahi wonno hanki ko hay goto ɗamina hay goto kono noon yimɓe ne mballodira noon wallodirde noon e ɗaminade wona goto kadi yimɓe yo mbattu hakkillaji surtout enen furankoɓe
matten hakkillaji ganden holko gaccuɗen caggal to sen duttunaki ɗum guila joni ma en duttun ɗum tahen ɗum gasi ay ko mbiyeten eɗen jogui leydi men yaaji ko won yimɓe gan won aroɓe nangara koɓe cohle leydi ko en ngala ɗum hectare uji leydi ɗiɓe cohli ɗi ngala dagana ha Bakel koɓe cohli ko ɓurɗum ɓen noon so garoyi soɓe ƴettoyi leydi ndi ha laaɓi a artat mbiya ƴewde ndemɗa taw kamɓe ɓe ƴetti ha laaɓi heddoto kamɓe joɓonma ndemanaɓe mbaɗen feere duttuɗen to henna eɗen jogui leydi eɗen jogui ndiyam eɗen jogui nangue eɗen jogui sakaraɓe eɗen jogui fof wallahi aroɓeɓe ko ɗum tan jogui aroɓeɓe hay batte ɓe juuɗe ɓe gaddata masigaɓe tan ɓe gaddata wallahi ɓe gara ɓe tawɗo leydi ɓe tawɗo ndiyam ɓe tawɗo nangue ɓe tawɗo sakaraɓe ɓe liggino sakaraɓe ɓe liggoro leydi ndi wallahi enen gonten liggotoɓe mabɓe duttuɗen toon laamuji men ɗi balla en kala sagata ɗo woni yo wattu hakkille mum e leydi jeeyi bamum o e nokku muɗum to yimɓe ndenda mbatta leyɗele ɗe juuɗe gurɗe mbatta leyɗele ɗe juuɗe yimɓe mbawa hettude leyɗele ɗe juuɗe mumen yimɓe fof ndenda waɗe ndema goto yimɓe fof ndema ha heewa ñaame ha haare ko heddi ko yeeya waɗe posuji fof no daño toon tigi wadde machallah Sadio Diawtou woni ɗo koko suufi hanke dini yewtere nde wawa hadde tan hande oɗo saaha tan ko jewte kewɗe nde wonno ma en gartu hen taw koye fannuji goɗɗi nde wonno to faya to na faaɗi to faya to kadi na ɓadi natti woɗɗude hanke dini te caɗele ɗe keewi ɓerɗe ɗe paaɗi eɗen gandi caɗele ɗe no keewi wadde Seydi Diop mbasiɗa leñol ngol hade men uddude yewtere meɗen a jarama haade wasiyade ko yettude ceerno Kalidou Ndiaye ganda joɗɗo gandal mo kasga dongel jaaji law Samba Lamere kanko ñanti en ɗeɗo paɗe machallah baɗi men debbo sehil men debbo Dawdo Amel Samba woni Aissata Mody Mbodj wondude Ablaye Sy joom galle makko toon to Belgique kanko ñanti en e jettimo no fewi no fewi no fewi kanko Aissata Mbodj o wondi makko min Sadio haali hol peeje kaptorɗe so tawi saaha faaɗi ko fayi ko dow woni ndemowo gawowo e gaynako min gattanmi ko e nder Dakar hade min arta jeeto goɗɗe e nder Dakar ƴeewen no wano nden ni mbasen wiɗen kersayaade hannde no beccege wano nden ni no beccege yontirano nden ni bandamen fondu en beylel gawɗe en lewe en Oumar Aissata Sow mo mbiyanmi itti yaw hakkude mo joom beccege en baɗɗo beccege tan ɓuuɗo ɗiɗi ha dañi etusuji 4 5 jeegom ɗo e Dakar wadde siras nan ɗo ha dañi ɗum yeeyɓe gora nan ɗo yeeyɓe tanggal nan ɗo duttoɗen mbasan hersude wakkade yeeyde e wongo bandiraɓe ƴeewen ɗo mawɓe men rewɓe ɗo dewɗen ɗo ɓe mbinomi nane ina kaɗe luude galleji ina ndiwa jamma ina mbiya jata e looɗe hande en ɓen cotti galleji Dakar fof ha laaɓi ɗo ɓe ndewi ɗo ɗon poɗɗen rewde tawi ko ɗanle gonno hande ɗanle ne goodi kono caɗele ne keewi ɗum noon duttoɗen ƴeewen mbasen hersude ko calɗen wadde ɗo e Dakar ko an a ɗannima min mi ɗannima kala ko calɗe ɗo wadde ɗum mbatten caggal ɗum mbatten Cameroun joni en jii bandamen fulɓe kañen guppata toon Côte d'Ivoire kañen guppata toon kañen jeeya toon julɓe sa yi joni Cameroun enen mbaɗa toon barameji enen mbaɗa fonde nodɗa ko kaw aɗa yeeya wadde hersinaki kadi aduna yulitude nden ko kumpa wonno sa yeehi andetake ko mbatta kono hande kala ko goto waɗata caggal ɗi o anduni yiye ɗo réseaux sociaux ɗi no kolla yimɓe no guurdi toon mbattuɗen ligguɗen ɗo ɓirtan wañede men mbasen yewtade ha heewa ñagoɗen Allah ɗo bandiraɓe nde wiya dañi ɗo nde wenɗon ha mbawen dañde salamu aleykum rahmatullah tigi wadde waɗi fayida no fewi min kam garanmi tan koto rewɓe ɗo mi wasi o rewɓe yo mbat feere hankadine gusta ko jiiɗi ko balla worɓe mumen ha mbawa yencinde ha mbawa kadi wawde e galleji ɗi so Allah jaaɓima en gartoy hen taw ko banggue rewɓe ne gonno eɗen gandi hande ko ɓuuri tampinde ɗanniyankoɓe rewɓe ne jeeya hen hande ko yangue e janggo ko inde ɓawo janggo ko hirde wadde ɗum ɗon foof wona kina ɓamta neɗɗo wona kadi kina ɓamta leñol ngol wadde yonti hankadi ne pinen paamen ganden no gurden gonten kadi gurdam tubakoɓe no wiyani kañumen no mbawi kañumen no mbawi ɗum ɗo ni nde gandi tan ngo gurdirta no mbawi yencinde kam kala e saaha ɗum noon wadde aadi wil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e bandiraɓe fulɓe ko yontere arore soggue no ñaawi